Weltaniɗo Jama TV, weltanike wa moƴƴa moƴƴa noon. Merci à toute la communauté guinéenne, mi weltanike on. Mi hurike on la lanal sey ɗon e jam min ga, alhamdulillah, je vais très bien. Est-ce que ça va? Alors, merci beaucoup, la Guinée, on fof mo mi huri ko wonɓe Sénégal ɗo ɓe, on fof, en tout cas, merci beaucoup. Ko tawata on ɗo suivre lan Assi Média, hein, nokku kala ko waɗo wonirde, min no gros bisous. Woni ko téléji, woni ko téléphone ji, woni ko YouTube, woni un peu partout, min no gros bisous à vous. Donc, ɗo noon mi arde émission an o hannde la woni so. Mais, parce que ɗo anndi samedi ɗo mi waɗal émission, woɓɓe mo lanndi lan as, mi yalma ko émission, hara woɓɓe no haɓɓiti. Souvent mi sikka si mi waɗal émission, hara c'est pas grave, c'est pas grave. Mais hara woɓɓe no haɓɓiti lan. Et merci à toute l'équipe aussi de Jama TV. Merci beaucoup, mi weltanike moƴƴa moƴƴa noon. Donc si feƴƴi ɗon, hara en torondiri yarlagol ko feƴƴi zéro kore kon en anndi, woni, piiji hulɓiniiɗi ko feƴƴi ñande ko stade. Hara noon en torama yallagol en fop men, parce que eɗen anndi kala ko memi la Guinée en fop men en yeey, en annday ɗum no tuusay en kadi, parce que koko men. Donc hara en torondiri yallagol en fop men, surtout wonɓe toon ɓe tawata ɓe perdi siɓɓe maɓɓe ɓen e nder on ballon ɗon. Hara min torike on yallagol, parce que no muusi, no satti, tuma ɓiɗɗo ma wayni ma hino yaltude, on wawata yiidude, parce que wona ɓen ɗon fop gaz no huɓɓina ɓurɓe ɓe feƴƴini ɗon. Hara on torondiri yallagol. Si feƴƴi ɗon rapidement. Anniversaire an o hari ko hankin. On souhaite le joyeux anniversaire, parce que woodi souhaite ɓe la joyeux anniversaire, mais équipe an on souhaite le joyeux anniversaire. Mais na problème. Andi fiyonu, parce que min, j'ai habitude en fait. Andi min na souhaite gongo woni problème. Mi ko cadeau ji ɗi, ko Wave mi mardi problème. Wave, Wave, Wave. Min si mi yaali Wave hara la mari problème. Min si on tigi no falan to souhaite tan innugol la joyeux anniversaire, mais yo mi yiw tun Wave on, hara hino ari, hara hino foti, hmm? Min ɗum ɗon ɓeyde la force, mi wawi gollangol on tranquille kala ko faala ɗon kon. Et merci beaucoup kadi, voilà, Aïssa Kindiya. Imo yottani woɓɓe. Aïssa, Aïssa créé problème. Parce que ɗa anndi minen ko réseau ɗo meɗen yiɗi ga haɓondirgol. Hmm? Si goɗɗo yi un, goɗɗo yi deux, giɗo. Titran. Hiɓe heewi heen. Donc, ɗa anndi mi suba hara silan arde ɗo la mari sourire, ha, ko mi jonna toon hara. Hay silan seytini, mais mi wata hollugol, ha. Ale, Aïssa Kindiya hannde son makko on yalti, kan kadi nouveau son makko on titre on, ko hiɓe heewi heen ko ɓernde maɓɓe. Ɗum noon, c'est ça de, a heewi woɓɓe ɗo hara wiyaɓe a waɗaɓe, hi, hara ɓe monanima, ɓe monanima, oh là là. Hay feƴƴuɗa ko problème, hmm? Hay ɓorniɗa fottuɗo ko problème, mais c'est quoi ça? Hi? Mais no TikTok no soofi giɗo. TikTok nini, mo yiɗa woni waɗe photo ji maɓɓe ɗi kanko e Halima. Wo en tout cas nini ko, mais ɗon anndi goɗɗum, mi haalan on goɗɗum, ko ɗum non welni game. Hay si yimɓe ɗiɗo ɓe heɓa, mais si tawiɗa e game, oɗo no gollude ɗum ɗo, oɗo no gollude ɗum ɗo, concurrence wonde hara no moƴƴi. En tout cas, min j'aime. La yiɗi concurrence. Parce que anndi fiyo ɗum, jonnete dans plus force, fiya wakkilo, fiya évolue, fiya wattan yila e ko wonɗa wadde ko. Parce que golle fanɗuɗe ala. Ya, golle fanɗuɗe ala de, il suffit tummo be kala, peu importe golle ma ɗen, woni fier, wakkilo. Ɗum ɗon, hannde kadi o jonnete opportunité ji ko tawata, wawete naɓude ko faalaɗa ɗon, ko ma udditanama baafe. Let's go. Aïssa Kindiya avec Jama TV, avec vous aussi. Let's go. Wolani, parce que min mi wawata jugegol ɗum ɗon. Min personnellement mi wawata jugegol min Aissa Kinde ko oɗo haalani, Aissa Kinde ko oɗo haalani. Malgré la yiɗi problème, min la yiɗi concurrence ko woni, la yiɗi jaɓodir konngol ko woni. Mais ɗum ɗo, mi anda walla la yandi. Alors, hannde noon mi accite ligne o, mi wawa yewtidugol e mo tranquillement, parce que ɗo anndi souvent woɓɓe mo nela, a si hawni ko tilimi fiyandugol ma ko problème, accitata ligne o, ha mi wawa yewtidugol. Et puis, hannde lan ɓorni ɗo, on innata la no laaɓa, ko commentaire la fala yi'ugol ko commentaire nugol la, no laaɓa ko wattiɗa ko on, a si, hara satta, hara ko moyen cher ko mi watti kon. Donc, hannde la watti ɗo, doleke bleu, ɗum ɗo noon, o doleke ɗo ko classe de, parce que ko stylé, anndi mi la on, voilà, on damam style, mi la mari style, kono ɗum innirte anglais, aw style, bon, bon, voilà, got. E pantalon jogging, no kana laaɓa, c'est trop, voilà, ɗum ɗo ko style ni ga, parce que na mo be wata wattagol ɗum ɗo, waaw, parce que ko stylé, ɓanndu nun yaadata e mum. Donc, e paɗe blanc, donc paɗe hannde satta, c'est à 3000, juste. Voilà, sakkan on aussi, c'est à marque. Voilà, c'est à marque, parce que ɗo anndi min mi wattata ko di n'importe quoi, parce que voilà, je suis boss, je suis la star aussi. Voilà, donc je dois porter quelque chose de mettre en valeur. Voilà, ok. Giɗo. Allez, accitano numéro ko ley écran ɗon. Fala ɓe la noddude ɓe nodda la mi yewtida. Ɓe fala ka ɓe lan ɓe noddugol e winde tun test. Ino ko asi. Alors, miɗo suivude ma nokkel kaari e nokkel kaari. Ɗo mi andi toujours hara ɗon accitana hakke parce que ɗo andi siga men fof hara fiye men heɓu crédit men adda ko problème. Alors, si c'est bon, Giɗo, Lima Idrissa, merci beaucoup, Giɗo yonɗo. Gila noon artuɗa la Guinée, mi yahaali, mi ndaarama, et puis cadeau an on, nan arde. Et puis mi annda ko an wonno waɗde anniversaire, je sais pas si ko modi, mais en tout cas, joyeux anniversaire, onon ɗiɗo, parce que mi yii ko publie ɗa kon. Lima tout le temps o suivait lan, o ndaare la moƴƴa no sultani o fop mon, o fop mon mi weltani kon. Mi waɗi on gros bisou, LG, Sow on fop, merci beaucoup, mes champions, mes bébés d'amour, mais la habbi cadeau an on LG. Fii Allah, mi haali privé, ɓay a jaɓaali. Donc, mi alaa choix, habbo mi haala ko télé. LG Sow, lan habbi cadeau an on. C'est bon? Giɗo, son, ko son hombo choisiranɗa lan? Wuri ba. Ko honto? Allez, let's go avec Wuri Ba. Nini noon koye artiste ɓe ɓe no sofi parce que sonji ɗin no piyondirde. Allez, on va aller regarder Wuri Ba, arten ko plateau men préféré, hein, la télévision qui bouge comme tout le temps. Après, on revient. wuri ba bobo an. Allez, merci beaucoup, Wuri Ba, kanko clip makko woni disponible. Allez vous regarder et partager. Donnez-lui la force, parce que ɗon anndi artiste ɓe ko ɗum ɓe faalete. En tout cas, merci beaucoup à tonton Lamine, ko invité ɗo lan ko hannde ko Foire l'International. Hari ɓe adduno ɗo Pouton fii yeygol ngol, ɓay ɗon anndi kamɓe kadi ko ɗum woni golle maɓɓe ɗen. Et puis ko kamɓe tigi moƴƴinta o Pouto ko men Lagine, mais kadi noon hiɓe Dakar ɗo kadi. Lan anndi noon, Pouto no marsude de, parce que jooni pay koy koy, mo ko baɓɓe ɓen, ha, et puis, he, fina tawaaji men ɗi no yiɗaa. Quand même, vraiment, fina tawaaji men ɗi woni leppi. Min ko mi ko foire ɗo kon hari mi habbonorooki ni. Parce que mo bee hino moƴƴini, ah, piiji wonduɗi e cellal naturel woni njuuri, Lipton, ɓohe, hara ɓe suɓi ɓohe ɗen haa laaɓi pos, ɓe addi ko foire, ɓe yeeyde kala ko woni ko men hara ko fina tawa, parce que hay foññe no ton. En tout cas, courage, parce que hiɗen anndi ɗen ɗon golle wonaa facile, mais rewɓe ɓen kadi ko men hiɓe wakkili, parce que si a ndaari hannde wano ko foire ɗon, min mi yii ɗo mokko baaɓe rewɓe moƴƴa, ɓe tawata hara ko jombaaɓe ɓe acciti ɓeynguure maɓɓe, mais toujours hiɓe yalti ɗaɓɓangol hoore maɓɓe ko ɓe wuura. On faami, parce que hannde golle hoyɗe alaa. Yo Allahu lanɗo on ɓeydan en sutura on. Mais kono hannde kala gorko jombuɗo ma innu ma, a tigi tigi wala fala ya gollu. Wonano no Mariam Touré journaliste woni warrude noon Mamoun e Lagine de fof, parce que hina Mamoun tun woni gollude ɗen ɗon golle. Hiɗon anndi golle makko ɗen hoya. Mariam Touré acce ɓiɓɓe makko ɓe yalta waɗa journaliste on fop ko yaasi ƴawre joldude kanko e équipe makko on. Hara mo acciti moodi makko ɗo ma wonde hara ɓe yaadi, mais ɓiɓɓe ɓen no ton, ha famille on. Hiɗen anndi ɓurɓe men si jombaama ɓe inne non a yaltata. Mila fala ya wonu ga jooni. D'après si a ndaari kon tigi janngi kon fof para golle ko janngani kon kadi ko journaliste, ɗani ɗum ɗon no lanndi voyage, no lanndi déplacement moƴƴa. Ko tawata Mariam Touré quand même himo wakkilaade ni, no kanko e Fatou yimɓe ɓe no jalde ɓe quand même. Mais en tout cas miɗo weltanii mo Mariam Touré, merci beaucoup jaaja men, parce que ko an men tawide e ɗum ɗo. Hiɗa waɗde fierté ko anndanɗaa hoore ma ko fii Lagine fop. Malgré hara woɓɓe ɓen kadi no dulli golle ɗe, ɗe jokkuɗen ɗen. Ɓe inni en tout cas, hiɗa waɗde ɗum ɗo, hiɗa ɗoytu ɗum ɗo, hiɗa waɗde ɗum ɗo, mais ko Allah anndi. O faami, ko Allah jogitii. Hannde ko wakkiliɗaa kon haa arɗaa ɗo bon. Ko Allah. Donc, accee minimisugol, accee wi'ugol goɗɗo no waɗa golle, golle makko ɗen, ma mo yaada mo wallitoraade on tigi, inno on tigi ko miilanteyaagal, ma inno on tigi ko ne filmude ko, c'est pas normal. Anndi no woodi woɓɓe goo ɓe faalette wallugol on tigi, mais si ɓe yaali, ɓe waawataa ma wallugol. Donc, ɗum ɗon a obligé ya ƴettu téléphone ma on filma, a publia ko réseau, hara ɗa tori yimɓe ɓe yo ɓe walle. Tawa alaa feere ko bee ɗum ɗon. Donc, kanko kadi vidéo ji ɗi woni lansude ɗi, mais journaliste ɓe ɓen fop Lagine haa ga, ko ɓe woni lansude kon tawa quelque chose ko tawata apportana en goɗɗum, hara woɓɓe no mari ko ɓe tawata ɓe waawi wallitaade, mais si ɓe yaali, ɓe waawataa wallitagol. On faami? Mais hannde si a noddi goɗɗo a inni mo, a wallito lan, o innete, a ko honɗum mi wallitoto ma? So yaali ɗon kadi kara wata mo yirde, mais acce, en fait, so on wallata goɗɗo ton décourage on tigi e golle makko ɗen, parce que ɗon anndi hannde wonugol e micro, ma yaltugol golle hara to ko média on, c'est pas du tout facile. Donc, hara ko anndintingol on tun kadi le 28 décembre, si Allah jaɓi, hara hiɗen ɗo e Douta Seck. Fii conseil striker on Dri compagnie avec Jama TV, ɗon anndi hina hannde. Donc, ñeñade meɗen habbi on, les tickets déjà sont disponibles, non, giɗo? Giɗo, les tickets sont disponibles ou bien? D'accord, les tickets aussi c'est déjà disponible avec les t-shirts kadi. Si tawi hiɗon faala, hiɗon hatonjini, on nodda men tun o numéro ko l'écran ɗon. Allez, nodde la yewte rapidement. Hannde noon ɗo anndi maccitani on ligne on tranquillement. Striker avec vous, Jama TV avec vous aussi. Donc, woto on hésitu noddugol kala ko faalɗo renseignagol, ma ɗum si tawi hiɗon mari boutique wonɗo disponible hara o yeeyete, ma ɗum piiji ko tawata hiɗon faala jama o fof humpito fii makko, on nodda e men o numéro affiché ɗo ko l'écran ɗo. Min jonna plus de force, plus ko tawata menen kadi tigi min déplace to, min yaha toon, min ƴetta image ko fala ɗon ko min waɗa interview e mon. Yeeɓen ko wonɗen e yeeyde kon, parce que ɗon anndi ko yeyete yeeɓete. Donc, ko ɗon si woɓɓe go waawi yi'ugol, surtout au TikTok, Facebook, jooni buy no basé ɗum no, ko ɗon buy woni yi'ude fayda piiji ko tawata hannde ɓe hattonjini hannde sa déplace konngol accino. Hiɗa waawi wonde ko suudu ma, kala ko hattonjinɗa sa yii ɗon, ko ɓe innata ko vente en ligne, hara souvent ɗo woni actif ko réseaux sociaux e ko yeeyata kon, holla jama on quand même, ko ɗum ɗo wonɗa yeeyde, si mono faala, voilà, contacter on tun, nodda on tranquillement, wona menen ɗo kadi si tawi ɗon faala, min déplace to e caméra ji amen ɗi, min yaha haa ko wonɗon ɗon, min ƴetta kala ko hattonjinɗon kon, hara yo jama o fof waawa yi'ugol ko réseau ji, himen e woni disponible fii mon, Jama TV kadi no woni disponible fii mon. Donc, kaagi ɗo, ko yeyete yeeɓete. Rapidement, on va aller regarder Ousmane Paykou. Malgré ɗeɗo balɗe fof, voilà, on n'est pas d'accord. Parce que ɗon anndi ɗeɗo balɗe fof yimɓe ɓe no noddude le lanndo lan. Ah si, y a quoi entre toi et Ousmane? Ah si, y a quoi entre toi et Ousmane? So di ɗon on seley ɗon. Parce que onon kadi fayde région, on yiyee goɗɗum tun après augmente on quoi. Ɗum ɗon fof c'est pas la peine. C'est pas la peine. La bungi non goy, mais pas trop. Allez, Ousmane Paykou avec Asila Bombe d'énergie et Jama TV, comme toujours. On revient. Let's go. ɓe anndaali rewɓe ɗuuɗude ko an mi suɓi. Allez, invité ɓe amen ari fii spécialement concert Striker heɓowo le 28 décembre déjà ari. Ɗo anndi ko décembre ni wona. Woɓɓe ɓe no préparde fête de Noël on, woɓɓe no préparde yahugol voyage. Kono noon, onon faalaaɓe voyagegol ɓen, on habboto haa concert amen on feƴƴa si voyage o. Sina ɗum e fermé fof hono frontière ji ɗin. Ah? Kagi ɗon. Allez, noddela rapidement au numéro affiché ɗo ko le écran ɗon. Waawen waɗde communication men on tranquillement. Le temps que invité ɓe men ɓen ara, kamɓe kadi. Ha, on wawi yahen ndaare publicité Striker on après. Hara invité ɓe men ɓen darike tranquillement. Waawen wowlugol ko fotti kon. Let's go. Way, mo hen. Jama TV avec vous, jour après jour. Yeah, Striker, fii marɓe ɓen hakkil. Le retour audace de l'Almami du rap guinéen à Dakar. Wo ko Striker pour la deuxième fois ɗo e Sénégal. Wo enen e Dream Company e Giɗo Jama Production. Woni kono tem le 28 décembre contre ɗo Douta Seck de Dakar à partir de 22 heures jusqu'à 5 heures du matin. Wo la communauté guinéenne. Sonnaaɓe ɓe fof no nodda. Prévente no woodi 3000, 3500 kadi no woodi. Wo VIP 4500 no woodi. Jour J 5000. Réservation on waɗa e 78 457 83 50. Walla noddoɓe ka 77 981 37 32. Dream Company e Jama TV woni ko notti on. E kunturi kunturi kun naati ka gay ko e nden ñande. Douta Seck. Ñande o ñande hiɓe warude, ñande o rewɓe hino wullude, fayɓe bonino ala janngude, jannguɓe gayni ala gollude, ɓe janngali gayni hino jannude, joni hakkille fayɓe ɓen no faɗude, suddiɓe amen ɓen no bonude, joni ko TikTok laami ɓe. Aduna on andanta ko matu yangoda. Aduna on famanta ko matu yangoda. Whoa. Hiɗen nganndi le 28 décembre, si Allah jaɓi, haray ɗe wonde Striker. Mais donc, fii en waawu, voilà, faltade piiji wono ton. Donc, haray la marno invité ɓe ɗiɗo Dream Company, on déjà présente taw hannde kadi, mais non, goɗɗo kono yeeso ɗo, il est tellement beau, mo labba, mo foti. Big Boss, hono way, ça va? Ouais, ça va. Ɗay jam? Ouais, ça va. Neldori la? Oui. Hono de, Minatu Balde ka Minu, Monsieur Balde ka Minu? Adra, Adra, c'est bon. Adra, c'est bon? Ouais. Ko ɗum jama anndirma Adra. Ouais. Donc, hannde Adra, hewri wonɓe ma suuɓude ɓen. Hannde première fois ɗa ara ɗo Jama TV. Ouais. Ay, allez, présente-toi. Allez, min salmini Jama TV e téléspectateur ɓe ɓen fof. Kala ka ɓe wontiri. Sani noon kadi pulaar ngal déjà. Jeynata siɗa fala mélanger français, anglais, tout langue. Non, fala. Mais la andi communauté wonɓe ndarde ɓen. Exactement, merci. C'est ça, ouais. Donc, mi efforce to wolugol pulaar. Ok, ay kitoto ka? Ay, ko mi pullo. Ka pullo? Ah, ouais. Allez, let's go. Voilà. Jama TV e téléspectateur maɓɓe ɓen fof, kala ka ɓe woniri e aduna on, woni Sénégal ɗo, woni partout ailleurs. Ouais. En salmini ɓe kala ka ɓe woniri, en jarni ɓe. E onon kadi on weltana ko no wadde kon pour fii yo culture guinéen o yaaru yeeso. Merci Adra. Ouais. Ɓayni to Minu Balde, minon har ko Balde o welayno la, mina Balde ma ɗum, mina Monsieur Balde. Awa, joni ndaar ko weluma. Habu mina Monsieur Balde, parce que min mi andi min mi kalata hoore am, min arta ɗo mina ma de Adra kadi. Ko ɓe mina Monsieur Balde hara ɗum, si mi yalti ɗo woɓɓe ine la Madame Balde. Ah. Ka ɗum ɗo tu n'as pas accepté. Non, ça va. Hano no journée ma ko foire weli. C'était cool. Ouais, c'était cool, hein. C'était cool. Ɓe yahaali ɓe, ɓe faɗi buy. Waaw. Parce que anti yaari ɗa toon. Way, halla to tellement que min ko mbi to ko weli la moƴƴano, parce que surtout enen naamu men ngu ko fof fotti, ko fof ɓe tawata e yimɓe ɓe tawata hara ɗa falnoɓe yiwgol e ɗum ɗon hara on fotte, ko tawata hara kadi fulɓe ɓe no addi ñaameteeji iwɗi la Guinée, argol ga yeeya. Ah, mais a ñaamuno plat yelo. Mi ñaami haa mi haari, mi ñaami, ɓe waɗani lan kadi e mbuus, mi addori kala ko ɓe yeyta produit ji ɓe, mi ƴetti mi addori min kadi. Fii essayegol dara ko produit ji si c'est bon. Parce que déjà aɗa anndi gila hanki min hari lan ɗo. Ah, ok. Way. Non, on ɗon dari. Min ngalla parce que déjà taw min mi yiɗa yo goɗɗo explique nan ko honno, voilà, ko honno to wonirta. Min ko mi immo tigi, kala ko Guinéen jo organise har ko mi yeehu. Non, hari no organise, hari no organise kadi no fotti. Ya Mik Paraya, Tonton Mik, des artistes invités ko tawata hara woɓɓe ɓen hay patraɓe amen ɗi son ɗi sonji ɗon. Bembiya Jazz. Ah, Bembiya Jazz. Ko Bembiya Jazz. Bembiya Jazz. Giɗo ɗan on son ɗon. Ɓe yimuɓe ɗi sonji ɗon. Artiste jon. Allez, donc hannde noon mi yima ɗo, hiɗo wattidore ke Striker. Donc la hannde hiɗo satini goɗɗum le 28 décembre. Duta Seck. Ɗo wawi men détaillangol ɗo seeɗa. Ok, Dani, déjà, Striker, c'est pas sa première fois de venir à Dakar. Oui. Moi, année passée, o arno ɗo. E jama fof yiwno no feƴƴiri noon. Ah, c'était cool, quoi. Regarde la caméra, s'il te plaît. Fof no hari no woni satisfait. Donc, e ngal ɗo kadi min ni yo artu, parce que o yaltini projet ji goo. Way. Ay, jama o no réclamude mo. Moƴƴa noon. Artiste ɓe buy ari ɗo, mais kanko kadi mo réclamede de plus. Exactement. Donc, en taw kanko kadi yo aru, o satisfaisa fanɓe makko ɓen. E le 28 décembre, à Douta Seck, haray mo ɗo. Déjà, o aray avant ɗum ɗon, o confirmana on exactement, il sera là. Déjà, kam, ɓe nandiri ko mbacci artude artiste ɓe wonta retard. Haray ɓe aray après événement on, ɗo e ɓattade, après une semaine, je pense. Haray ɓe wawi waɗde tournée ji maɓɓe ɗin. Haray no kono prépare ɗo min ñande kadi. Parce que o arno ɗo, jama on nooti moƴƴa noon. Cette fois-ci kadi lan anndi ɗo yaltini piiji kesi kadi e nder o événement ɗo. Lan anndi sûrement kadi, haray yimɓe arnooɓe ɓen la fois dernière, lan anndi ɓuray ɗum ɗon kadi. Haray ko no maran ɗon kadi ñin ñande jama on. Est-ce que des artistes invités haray no ton buy? Est-ce que kadi hara ɗum invité ni wona artiste ɓe kadi iwooɓe Lagine ara assista o événement ɗo, ka hara kono wonirta? Ok, liste on hino juuti artiste ɓe duwaɓe fijude nde ñande ɓe. Wonɓe Sénégal ɗo ɓen, ɓe annduɗa ɓen tigi tigi wona Ceerno Wizi en, Alka en. Ɓen fof ɓe fijoye. D'accord. Maintenant woɓɓe iway Lagine tigi, Dream Company mo jogi liste on. Maintenant, spécialité o concert ɗo, parce que concert année passée on hari ko ka platine wonano ɗum wonede, c'était un DJ quoi. Maintenant, cette fois-ci, ko en live o jouata. Wow. Donc, donc ɗum ɗo woni a yii no fijiri noon live Paris. Paris. Ok, ko noon o fijirta ɗo hara no, ma o ɓuri noon. Ɓuri noon. Voilà. Ok. Alors, hiɗen woni e Dream Company, hannde noon Dream Company a woni en retard. Parce que a wawde en retard, c'est quoi ça? Ça va, Dream Company? Yeah, assalamu alaikum, ça va, nani, alhamdulillah. Ɗay jam? Jam, tu yettude. Mi habbike ma ɗo, mi habbike ma ɗo haa mi ronki, woyi kan addoto lan ko télé ɗo, mais hannde mi habbike ma haa mi ronki. Wallahi, yoɓe yaafo, haray ko yimɓe e téléspectateur ɗo, ɓe fof, Jama TV. Oui. Ok. Haray, assalamu alaikum. Miɗo yaafini retard on, ɗo yuuro téléspectateur ɓe on, ɓe ɓen fof suivre Jama TV. Ouais. Haray meɗen tori yaafo, minen duwano hewtude law, mais woodi ko empêche men seeɗa. Sina ɗum ko minen duwano hewtude ɗo depuis bimbi. Pas problème, merci. Ok, haray ko ɗum woni ko addi men ɗo hannde ko fii o plateau ɗo. D'accord. Fii concert ko jogiɗen kon. Ouais. Haray ko concert Striker on. Et puis hannde ɗo addi pull labaɗo, hari mi anndaali pull o yalti. Allah wiide ko t-shirt ji ɗi to yalti. Mais jaka noon pull o no laba. Merci, pull ji ɗin yalti. E ko blouson non, ka ou bien c'est pull? Non, oɗo ko pull on simple, blouson on kadi no ton, on non kadi yalti. D'accord. Ah, on non kadi yalti, yeah. Dream Company hiɗo satini kadi événement ñanno, Strike le 28. Parce que ɗani kan addunomo ɗo. Yeah. Donc cette fois-ci kadi min nani hiɗa addude mo et puis piiji kadi kesi, piiji nouveauté ji, piiji nder ton. Ɓay hannde ko an hiɗa ɗo an tigi hooreejo on, ɗo anndi détaillangol ɗum, on no fof wata wonirde. Ah, d'accord. Haray, kono wiirɗa noon piiji kesi cette fois-ci. Oui. Striker no habba hikka ko fof habbi déjà. Parce que o arno pour une première fois, o waɗi ko yiwɗon kon. Machallah. Donc gila on tuma, o waɗi tournée ji seeɗa haa o hewtoyi Paris. Donc o waɗi Paris kon, o wi yo mi yottin ga, o waɗe ko luttete filleede kadi, inchallah. Encore, parce que ɗum ɗo ko encore. Donc il fera quelque chose de très neuf, haray fof yo habbo mo si Allah jaɓi, inchallah. D'accord. Hara no mi annda si tawi hiɗa préparé goɗɗum kadi ko tawata hara ko famɓe ɓe hiɗay kadi, à part hara kanko artiste on ko préparé, ko an tigi promoteur jon Dream Company. Yeah. Bon, wano yiirɗon noon kadi, e changement ji seeɗa waɗi e côté surtout promotion événement o. Ouais. Donc mi waɗi innovation ji seeɗa ko wiyete ko yahata telema e ɗi t-shirt ji, e ɗi pull ji, surtout min pensi e pull ji ɗin sabu caangol ngol. Ouais, parce que décembre no ɓuuɓi moƴƴa, donc on a eu à penser à ce niveau. Donc en quelque sorte, on a innové à ce niveau. E ticket ji ɗin fof no anndi déjà côté Dream Company, ticket ji ɗin commence à évoluer. D'accord. Mais ko mi ɓurata ɓeydude ɗon souvent, yimɓe ɓen yo ar law. Ouais, ils n'ont qu'à venir très tôt parce que argol law ngol no moƴƴi. Ouais, parce que ɓe ari law, ɓe waaway assistude artiste ɓe locaux wonɓe ɗo ɓen, waawa ɓe jonnude force. Merci. Donc miɗo tori ɓe, ɓe ar law, parce que ndaarugol ɓen noon kadi ko fijata kon, parce que ko ɓen kadi njanɗata janngo. Donc haray meɗen nodditi ɓe, yo ɓe ar law. Ɓe waaway assistugol ɓen noon kadi, parce que souvent hiɗa mari on problème ɗon. Artiste ɓe, ɓe ƴawe to ɓe non, no ar yimɓe ɓen araali taw, kono men ƴawirta ɗo, hara ɓe heɓata image ji labaaɗi ko ɓe watta publiugol. Sa yi noon ɗum no ko début a sikke hara événement ko noon mo waawa ndaare ko événement fof. Donc haray pull ji ɗin mi annda so tawi Dream no yaade no marsude no duwira noon. So tawi ɗa yiɗe yimɓe ɓe no soodude. Pull ji ɗin seeɗaɓe soodi to pour l'instant. Les t-shirt aussi. T-shirt on kan ɗum ɗon ƴettama moƴƴa. Machallah. Ƴettama moƴƴa ko pull ji ɗin wona ƴetteede seeɗa seeɗa parce que ko tout dernièrement men heɓi réflexion waɗugol pull ji ɗin parce que ari woodi wonɓe fuɗɗaade lanndagol pull ji ɗin sabu jaangol ngol. Donc ko ɗum addi haa men ari waɗugol ɗum, men waɗi hay survêtement ji, kañum e pantalon on kadi par rapport à ça. Ɗum noon kadi ko uniquement fi concert Striker on si feƴƴi haray lanni. Haray lanni, mono faala noon wattoto kadi tun yaha ko. Voilà, hara no faala. D'accord, haray ɗo, Biko. De passage, mi kupatama. D'accord, vas-y, on va te souhaiter joyeux anniversaire. Oh, merci. Haray, on te souhaite longévité, santé, prospérité, beaucoup d'argent et de succès, de réussite dans tout ce que tu entreprends. Merci. Merci. Amin, amin. Alors, donc, haray, giɗo jama o weya min ɗum fof a souhaité Allah joyeux anniversaire, hay sa wowlali ɗo de souhaité lan. Hi, hay sa souhaité Allah. Hara no prévente ji ɗi woni disponible? Ya, prévente ji ɗi woni disponible déjà, no e juuɗe déjà yimɓe bus, wano ka banlieue. Meɗen jogii toon correspondant. Ɗi fuɗɗike marsugol? Oui, ɗi fuɗɗike marsude, min heɓi retour e hoɓɓe ɓe no soodede déjà. Min hikka o mi intéressaki e mum moƴƴa. Min jonni hoɓɓe wonɓe ka différents secteurs wonɓe yeeyde ɗi. La heɓde retour déjà, ticket ji no ƴetteede par rapport à ça, inchallah. C'est bien. D'accord. Donc kadi a faalaɗo kadi fii ticket ji ɗin hara hay Jama TV ɗo kadi o numéro affiché ɗo kadi ɗon disponible ɗo wawi men noddude ɗon. Ɗa kadi numéro Dream Company on kadi. Numéro on ko 78 457 83 50. Deuxième numéro on ko 77 981 37 32. Souvent jama on pose question ina Dream Company no yiɗi Striker, est-ce que Dream Company ko Striker to woni artiste la Guinée? Pourtant mo wano addude wona woɓɓe woɓɓe go Maxime no ton, woɓɓe no ton, mais Dream Company ko Striker to woni addude fi on ɗum? Bon, no mi wirta noon toujours, Striker ko tendance on noon. C'est la tendance actuellement, telema NG on, si wi ɗon Diani Alpha, que je salue de passage aussi. E nini fayda ko kanko fewndi. Kono andi ko fala inde artiste ɓe goo ɓe fewndaki donc. Non, si min o kanko fewndi. En fait, himo landa moƴƴa. Fi kala ɓeya no landa, kanko fayda ko landa kon no mari nini doole seeɗa. Donc o wedditaaki exactement e golle makko ɗen. So on ƴetti passage on, o rewi Paris. Paris, il a fait quelque chose d'exceptionnel, ko mooɓindirta Diani Alpha en e ɗi icône ji fof accutuɓe rap depuis 2006, 2008 no jooɗi Europe. Ko mooɓindirta ɓen noon fof ara assista ko gandal, ko gandal moƴƴal, ko gandal e respect. Donc du coup, aray c'est quelque chose de bien. Donc hannde Striker na toso ko hannde kadi. Jamais. Hannde ko fewndi ɗon, ko Allah waɗi mo ɗon. Donc on va accepter comme ça. E kadi Dakar no habbi mo. Fi kala o rewino rowani, o foduno noon kadi ɓe wonɓe Dakar, o inni o ari rowani, kono arte hikka. Ndaaruɓe vidéo ji ɗin fof YouTube, ko public on, ndaare ka fen, o wowluno. O inni o iwi rowani, o arte hikka si Allah jaɓi. E ko nolle kadi woniri. Donc, ɗum waɗa ɗon ko ɓeyɗa fi concert on. E jama on ar assista heewa. Ouais, andi déjà Dream Company menen, ɗum amen on, logique amen on, ko yo fanɓe ɓe wonu satisfait. Maintenant, Donc si je comprends bien, anda tawa e Dream Company, wonɗo gollude e Dream Company. Ouais, mais cette fois-ci, miɗo ka communication. Cette fois-ci. Ouais. Avant hari bon ko Dream Company tumi yetta, mais ngal ɗo mi hendike ɗo hari Lamzo, ɗo kadi mi yima. Non, andi wona équipe Dream Company on. Menen na yo men aru, men na kaari joyi men, kaari joyi men. Si an gibi concert Striker on année passée. Ɗon gollude le. Mi hari déjà, je suis dans l'équipe. Hollindirɗo men on kadi, c'est lui qui est le directeur technique. Machallah. Ko non chargé kala ko woni ticket ji ɗuma vente ma scan. Ko kanko, mais no gasa ara anda inde makko ne, parce que c'est un certain Thierno Amadou. No woodi noon woɓɓe ara iwa ɓe structure ji goo ara gollida e Dream Company. Ɓe ɗumano, parce que ko noon quoi, jama on si sa organise événement, ko be si tawi ko Asi Media wawi présentation, ko kanko noddata. Après so gayni, o jokkito golle makko ɗen. Mais menen équipe on tigi tigi, menen toon, na image mi on ɗaɓɓude. Ko golle ko golle ɗen ley. On tuma hara mi yiye tun Dream Company tun no ƴawa, voilà, dow, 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 ara woɓɓe goo no ley. Mais a yiyay ka wanaga ticket ji ɗin scanete toon, ɓen toon goɗɗo a yanda ɓe remarquata ɓe. Ɓen ɗon le ko ɓen sonkidete, ko ɓen piridete. Malgré ɓe galère gon toon, menen si men gayni ko landagol tun. Est-ce que fanɓe ɓen fof ino welti? Iɗo welti, ɗum noon nde meɗen anndiri compagnie. Kala ko woni marsali à l'intérieur, on règle ça entre nous, goɗɗo nanata problème. D'accord. On continue. Ok. Kono men Ok. Ko noon woniri de passage, wano précisiri noon, ko wonnooɓe déjà e nder Dream Company depuis ko début ko Striker arno, kamɓe ɓe ari côté technique toon fof. Donc ils géraient les choses à l'interne. Mais wano yirɗa noon, piiji ɗin fof, on réforme les choses petit à petit. Piiji ɗin change de cadre d'administration. À chaque fois, on change l'administration. Puis piiji ɗin wawa wonde tout en place. Il était du côté technique, hannde o arti côté communication. D'accord. Donc, ndaarete mo be ka wawata arde ɗon plus à l'aise, on le met sur place là-bas. Donc, c'est comme ça on est en train de refonder la situation. Et aussi, chaque fois, il faut le dire, j'oublie pas Jama TV. Aga Jama TV ɗo huwondiri. Jama TV, en fait, c'est devenu mon deuxième poumon, quoi. Tu vois un peu. Matin, midi, soir, je suis à Jama TV. D'accord. Donc, je remercie aussi le directeur. Jama TV, notre Dream Company, Ouais, Jama je TV. Remercie Ouli de Jama TV qui est tout le temps là, qui a accompagné le projet depuis la première fois mi andi mo. Mi atade mo andude le même jour, j'ai vu que c'est une personne que je pourrais vraiment aller du début jusqu'à la fin. Et je regrette pas d'être là. Hande, hande, beaucoup de choses se passent sur Dream Company, il faut le préciser. Il est une partie à la base aussi. Il faut le préciser. Donc, je le remercie de passage et on va continuer, Inch'Allah. La suite viendra par rapport à ça. Ok. Donc, ko honɗun e retour jooni ɗa heɓude ɗum wona par rapport ɓe promoteur ɓe wonɓe ɗo ɓen? Ha jooni, est-ce que ɓe noddude ma fii yo gollidu fii o événement ɗo? Mais hay sina fii o événement ɗo tun, est-ce que kadi ɓe noddude ma fii yo gollidu? Oui. Woodi gooto ɗiɗo contact ɓe lan fii mum. Mais Allah hoddiraali ton. Yo gollidu. Yo gollidu ton. Mais si no saa'i mum on no hewtiri o, si Allah jaɓi waɗay. Hiɗa tanƴini noon gollidugol e maɓɓe ou bien? Oui, bon, min, j'ai pas ce problème. No mi wirta noon depuis tout au début. Si ɓe ari réellement yo min gollidu dans un bon sens, je suis ouvert à tout un chacun. Et no mi wirno noon tout dernièrement ka émission Dian avec Etou Fulani et Lalipop, de passage, je les salue. Hay wonɓe banlieue, si noddi lan ha intérieur, faalaɓe yiwde artiste yo min mo mi addi. Arrête de m'informer juste à temps, mi naɓay mo. On va travailler ensemble. Je suis ouvert à toute personne de bonne volonté, faalaɗo gollude. Donc c'est un peu dans ce sens. Yeah. Alors, Giɗo Jama, yehen ko publicité Striker rapidement, arten. Parce que ɗa anndi hannde ɓe woni retard, mais bon, c'est pas grave. Kala kadi ko falɗo e wowlugol fii événement, ɗo waawi wowlugol tranquillement, parce que min kon tawi ɗana ɗo mi fiji, mi jali, mi wowli no fii Striker. Kala ko falɗo ɓettugol ɗon Dream Company. Vas-y. Maintenant, kala ko woni ko hoore mo, ko idée mo marɗon, tout ko yewto fii Striker, allez, vas-y, ɗo waawi wowlugol. Parce que déjà, émission ko fii enen ɗo hannde. Ouais. Maintenant, wona yo ngalɗinoy on si tawi à l'avenir, on yiyaali DG amen on e plateau ji ɗi ma ɗum ka public quoi. D'accord. Ko no woliri noon ko seeɗa seeɗa men woni changer piiji ɗi. C'est vrai, c'est vrai, ouais. Donc, hay ɗo kanko publicité enen ɗe waawi waɗoygol. E kanko imo ɗumani mo engagé wonugol e étape ji ɗin fof. Mais ko il faut organiser quoi. Ok. Men détaché won tâche ji ɗin fof tawa mo kala occupe e ko mum kon. Maintenant kanko coordonne amen men fof. Ouais, c'est bien. Et c'est mieux quoi. Arana men sonji mo moƴƴa. D'accord. Donc si je comprends ɗo, hannde kadi haray ko kamɓe, voilà, yaltata ɓe yiya Dream Company, mais pour yiya vrai Dream Company on, wonata facile ou bien? Non, ça serait facile. En fait, je suis toujours de nokkel info, en fait. De nokkel info. So woli côté plateau on, équipe de communication est déjà en cours qui doit être mise en place. Ok. Donc, haray so inni so yiyalan ka plateau ji, haray déjà, il y a une équipe qui est déjà placée, qui serait là dans les prochains événements, qui pourront communiquer tout ce qui est de Dream Company. D'accord? Donc, ko télé ma ɗon woni ɓeytude. Mais haray tout le temps, meɗen ɗo, meɗen iwtiri wona yo inno, ah, Dream Company joni woni. Mi doggi, parce que menen ɗo goɗɗo mutay ko game ɗo tumina, ah non, c'est fini. Donc, hannde kadi on non. Ɓe mbaroyimo. Donc, après no Striker, Dream Company, ko mbaare miijiɗa tawata, hara hakkille ma kadi no on ɗon hiɗon faale addude. Ma après Striker kadi, ko honno kadi événement joni a prépare? Bon, d'accord. À ce niveau, parce que aɗa anndi jama no habbi ma Dream. On question non, mi faala auditeur ɓe wonɓe ɓe heɗaade en. Si ɓe noddi ɗo, yo ɓe wolan en ko hombo ɓe ɓuri faaleede. D'accord. D'accord. Affiche no numéro ko l'écran. Miɗo anndi kala ko ɓe ɗo wowli ɗo, Dream Company est prêt à accompagner ce projet-là. Ok. Menen ko noon min waɗirta. Donc ɗo ko ɓe suwa ɓe inna ko kaarijo ɓe faala noten. Effectivement. Ko ɓe heɗaade ɓen fof so noddi ɗo, wowle en même temps ko artiste hombo faalɗon après Striker. Min ngaddane on mo, inchallah. Allez, yehi ndaare publicité makko kon, kanko Striker. Arten. Jama TV avec vous, jour après jour. Nde wo ñande hiɓe warude. Yeah, Striker, fi marɓe ɓen hakkille. Le retour audace de l'Almami du rap guinéen à Dakar. Wo ko Striker pour la deuxième fois ɗo e Sénégal. Wo enen e Dream Company e Giɗo Jama Production. Woni kono tem le 28 décembre contre ɗo watta Douta Seck de Dakar à partir de 22 heures jusqu'à 5 heures du matin. Wo la communauté guinéenne. Sonnaaɓe ɓe fof nonota. Prévente no woodi 3000, 3500 kadi no woodi. Wo VIP 4500 no woodi. Jour J 5000. Réservation on waɗa e 78 457 83 50. Walla noddoɓe ka 77 981 37 32. Dream Company e Jama TV woni ko notti on. E kunturi kunturi kun naati ka gay ko e nden ñande. Douta Seck. Ñande wo ñande hiɓe warude, ñande wo rewɓe hino wullude. Fayɓe bonino ala janngude, jannguɓe gayni ala gollude. Ɓe janngali gayni hino jannude, joni hakkille fayɓe ɓen no faɗude. Suddiɓe amen ɓen no bonude, joni ko TikTok laamiɓe. Sonjoɗa, aduna on andanta ko matu yangoɗa. Aduna on famanta ko matu yangoɗa. Wo. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. Alhamdulillah. Ɗon e jam? Alhamdulillah, oɗon le ton? Alhamdulillah, innde nde ɗo nodda men honto? Ko Mamadou Mamida. Mamadou Madina. D'accord, hara miɗen heɗitima, hiɗa en direct Jama TV. Hiɗon e jam, piiji ɗi no yaade normal. Ah, fokkiti no haaniri non, machallah. Alhamdulillah, hannde noon ɗo wattori ɗo wa 50 Cent. Hi? Hannde noon ɗo wattori ɗo wa 50 Cent. Ha, anndi min ko ni, min ko mama law, à tout moment habbite lan, kala ko habbitirɗo lan, parce que ɗo anndi min, voilà. Déjà ko mi toog, ko mi Striker ko soko. Non, ko ɗum mi yiɗo, no laaɓa toro. Ya, merci. Alhamdulillah. E, Oustaz Saykou no ɗon? Eyi, Oustaz no ɗo. Salamu aleykum, Oustaz. Eɗen ɗo, nala toon? Yo, honno concert win kono a préparé? Ya, jam tun nani, meɗen jokki, meɗen jokki ɗo. Alhamdulillah, barikalla. Wattude toon kono préparation ɗi ɗo yaade. Mene kam en faala polo on de janngo lari. Awa, inchallah, poloji ɗi noon disponible. Si Allah jaɓi. Ah, kono mi anndota polo. Awa, polo on contacté ɗi numéro ji ɗi mi siti ɗo. Mais alaa contact ji de, jooni mi faala polo. Awa, d'accord, jooni on ƴette ɗon 78. 78. 457. 457. 83. 83. 50. 50. Ɗa waawi ƴettude ɗimmo en cas sa hendaaki on non. Ɗa ƴettude 77. 77. 981. 981. 37 32. 987. Non, 81, 81, 981. Ah, 981. 37. 37. 37 et 32. Ah, ok. 87, 37, 32. 37 32, 37 32. Ah, ok, ok, ok. Jooni noon, 76 on no? Non, 76 alaa, ko 78 toile no toon. Ah, ok. Ko 78 toile, 77 toile. 727 74 00. Na onon jeyon ɗon kadi? Na? Magga no fitta. Magga no fitta. Aha, ok. Donc, Magga da ko woni me yangude ni. Ok, ko Magga no fitta ni. Ko jooni noon. Ko jooni noon mi kadi woni andi. Magga no fitta. Et pourtant, himo ina ɗo ko Maxime. Et puis, ɗa yiɗa ɗo an ko Maxime faalaɗa ka. Ene Magga no fitta. Donc, si mi faami jooni ko ya naata ko émission ɗo sans avoir ma o. Non, mi anndi ko giɗo wirti lan. Na, non, non. Wallahi, na giɗo jama haalni lan. Sérieusement, na giɗo haalni lan. Ko pourtant ko mi ukkini ɗum lan miijiɗa voix ma on. En tout cas, lan tawi lan anndi voix on. Min tim ɗo calcul de la waɗde ni miijito. Kono mi ronku faamude ay. Alaa problème, a hendike men. Magga no fitta, an on no ko ma kon. Problème alaa. A yaa na wol. Kam ito mo mewde taw, parce que ɗon hari ngalli o ngalli. Anndi ko waɗi ko ɓay hakkilanki iwino e ma jooni, ko ɗum waɗi hatta mi anndita ma, parce que ɓay a selila mi selina ma min kadi goy. Magada, honno wayi? Ça va, ça va, c'est vrai, mi tawa. Modi ɗa tampina ɗo Dream Company fii numéro on, an kadi. E an kadi Modi, Magada. Ah, anndi. Ene Magada. Anndi. Magada ko kanko ni. Magada Vita. Ene grand, a soodi prévente jelu taw. Voilà. Hein? A soodi prévente jelu. Eh, mawɗo, min ko mi soodante prévente. Na mi soodta prévente. Non, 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 non. Jooni mbeɗen habbi ya appel ma on jooni, fii pullji ɗi. Voilà. Prévente ji. Parce que kanko déjà commande. Min lanndo ɗon boss ma, min ko boss ma noddata lan. Eh, non, eh. Merci, alaa problème, patron. Lanndo boss ma, min kanko noddata lan, na mi nodda mo fii prévente. Kono an kadi sa soodi, par exemple, 10 prévente ma, 20 prévente, ina asi e hannde ɗum ɗo, kan duwa okkitirde ɗum ɗo déjà, ko passe ji ma nodda, voilà. Jonna jama on. Asi tana rentra mi, acci ɗum en seeɗa. Non, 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 Miguel, a fala ɗum no jonna la soda 10 prévente jonna la ko mi okkitira. Non, an a wiya seli lan, kono mi jonta ma prévente. Ay ɗo hay mi annditaali ma. Ah, voilà, ko ɗum ɗo holli, an ɗo ko preuve ni, hari ɓe haali kono mi hoolaaki. Problème alaa, Magada, hara ko message on maɗa ko jonna fii concert Strike on, parce que an tigi hiɗa anndi événement ji ɗi fayda. Ko ɓuri kon hara hiɗa tawa e mum, hiɗa assistude, hara ko ɗum maɗa ko ya jama on. Non, événement Strike on d'abord, ça c'est déjà fini depuis l'année passée. Ay. A laari concert préparé ɗo en na pour 15 jours ou bien 10 jours, tu vois. Piiji ɗin fof kadi, anndi chaque année kadi, on va essayer d'évoluer, piiji ɗin ɓurta jandude, tu vois. Parce que ita kadi ko gonga ɓe préparta en nan. Ko ngan tigi dans quelque chose de lourd quoi. Et puis aussi ɗa anndi kadi sa l'artiste aussi la percé dans e nder o année ɗo kadi ɓuri ko woyi ko. Ouais. Voilà, sa ndaari on no performance mo waɗi e nder année on ɗo. Et puis aussi en ce moment là où il doit se retourner à Paris. Iwruɗo Paris ala Sénégal ɗo, ɗa anndi kadi ɗum ɗon ɗum taw mawɗo holli carrément c'est un événement de grandiose quoi. Ouais. Voilà, parce que ɗa anndi il y a beaucoup d'artistes hannde so ɓe Paris surtout ka décembre ɗo, sago maɓɓe ɓe wona e ton haa décembre ɗo lanɗa ɓe posoro kadi. Mais s'il a décidé de revenir à Dakar, ça veut dire qu'il respecte le public, le public guinéen qui est là quoi. Ça aussi c'est quelque chose à saluer quoi. Ouais. Et puis aussi ko Dream Company explique nanen kon. Il faut enen kadi wooten argol concert law, lanna law hoore law. Non, ɗe mari un problème ɗo. Parce que ɗum ɗo c'est problème men fondamental on ɗo. Mais sa ndaari jama on no woodi seeɗa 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 seeɗa. Ay. Sa ndaari ko fof ko jooɗagol haa dernier moment ngara buskila ka dambugal on ɗuman no. Hay ko si artiste ñalawma. Ça va créer beaucoup de trucs. Ouais. Sa yimɓe ɓen ɗuuɗi haa feƴƴiti, a yiyay ɗo rang presque ɗo e woɓɓe naata tawa artiste on e ƴawi. Mais sa ari law, tu vas, a waawi arde jooɗo, profita kadi, parce que mi Allah ma bus a zabboto vedette o, mais yaade tan si premier partie ɓe annda hoore ma, wawɓe ma jonnude piyo ko annda hoore ma, haray no laɓa ko. Ok, way ɗum no kadi. Ɗon kadi wata découvrir des artistes ɓe bus, parce que artiste ɓe buy nafata ɗo, des artistes talentueux. Mais sa tawata ka prestation ji maɓɓe, wata découvrir talent maɓɓe o. Ah, ɓe wata de. Tu vois, voilà, so ɗum waɗa ko dora yo ar law. Sooda billet, ɓay Allah waɗi prévente kadi e no woodi. Sooda prévente ji mum ɗin law, ara sa ari ka dambugal, a rangugol. Allah waɗi kadi ticket scanner, ara e ɗum scanner ticket ma, on naata ara. On crée pas d'embouteillage à l'entrée quoi. D'accord, problème alaa. Merci beaucoup, Magada. Ouais. D'accord. Allez, Magada, merci. Merci. Merci, Magada. Merci. A yiro ɓen mo a nani, ɓay ni ni ɗandi. He, Magada. He. A tedduga ma kan, na jamre deuxième femme. Honno? Ah, merci beaucoup. Magada si ɓuri ɗo, merci beaucoup. Menen men tawta ɗum ɗon nani. Allez, merci beaucoup, Magada. Donc, ko mi tori on gon tun, a are law, are assiston law. Parce que artiste ɓe, ko gonga ko pay ko ɓe tawata haray, voilà. Onon ɗon faala souvent yi'ugo har ko marɓe visibilité ji, har ko anndaɓe. Mais kono ko non, ko e ladde. Après non, si waawe yehugol. On are assiston, hara ɓe heɓe des belles images ko tawata ɓe waawi publigol. Hara na yon inni ko si artiste jo ñanon ari, on fop non aron nde wootere. So ari wona 22 heures ni ha 21 heures ni, on arrange e men de. Parce que lande artiste ɓe invité ɓen hara no ɗuuɗi. Kono woniri? 23 heures tout, ma ɗum 22 heures tout, hara woɓɓe ɓe fuɗɗike yimo. Miɗo anndi le. Si Allah jaɓi ɓe aray law, parce que miɗo annditi ka concert Striker. Franchement, 23 heures, hari buy ari. Hari buy ari. Donc, haray meɗen jeeji ɓe kadi, yo ɓe waɗu pareil. Ɗo e 23 heures, hara jama on fof gayni moɓitaade pratiquement. Donc, haray ko are law vraiment. Meɗen nodditi on. E ko mi ɓeytata ɗon kadi, haray Dream Company no waɗi kadi goɗɗum, innovation goo. Mi sikki par rapport à ça, mi anndaa si woɓɓe humpitike. No meɗen mari ticketji VIP e t-shirt ji ɗi men jonnata des vrais fans de Striker. Donc, haray ko wawɓe himude sonji tati Striker ɓe. Hara ko haalanna, de début jusqu'à la fin. Début à la fin, ɗi tati. Mo mari ticket VIP gooto, mo mari t-shirt gooto e casquette, e kadi o yiide Striker, ɓe tiroda e photo si Allah jaɓi. Kay résidence makko kadi. Donc, c'est un truc, une surprise encore. Après, on demande 10 notables par rapport à ça. Donc, ça, c'est un cadeau de Dream Company. Un peu ça. D'accord. A mosi de anti, mais hara suuɗoyaaki hara de. Non, min si tawama na problème ka. Ah ouais. Non, ala problème. Min si tawama ko yimɓe la problème ka. Toi, tu es la reine déjà. Tu maîtrises tout, miɗo anndi. Donc, sina ɗum ɗo lan anndi la yaade joni, joni, joni mi, si Allah jaɓi mi naata ko YouTube. Ko ɗum mi yiya mosi quoi. Parce que weli lan. Imagine an si tawi hannde a ari ko honno ko concert Striker. A yimi sonji makko tati. Hiɗa mari cadeau VIP. De ticket VIP, non? Ticket VIP. E t-shirt, e casquette, tiroɗa, siɗa fala ko vidéo an e honno artiste on. Haray ha ka résidence makko, sans problème. Ouais. Hono habbi ɗo? Hi? Comme wata présente ɗum ɗo, ko hombo? Hi? Donc, hara hewti ko waynito ɗen, Monsieur Balde, dernier mot mo. Ah, déjà, minima Abdoulaye. No ɓe watta ɗum no ko Monsieur Balde mi haala. Kadi a sikka min mi faɗa e hoore an ɗo, mi faɗa juuɓe kadi ɓe jomba kadi. Hi, ko fiye ɓe anndu. D'accord. Allez, let's go. D'accord. Déjà, mi innete merci, mais téléspectateur men fof min jarniɓe kamɓe woniri o. Fanɓe Striker ɓen kadi, yo ɓe aru, yo ɓe aru nde ñande concert on. Déjà, ticket ji prévente ɗin, hay so tawi ɓe dutaali, artiste on o aray ɗo, o confirmana ɓe way mo o hewti. Donc, ticket prévente ji ɗin, ça coûte moins cher. Et puis, na ya aroyande kadi rang ha suwi sodugol ticket. Ça fait deux problèmes de moins. Ɗo ndawa yarde. Ɗen anndi kadi noon Striker ɗo ka makko. Ko Gine jeeyaɗen hen fof, mais ɗo ka makko. Donc, enen habbi ɓe. D'accord. Mais artay noon kadi ɗo yo ɗum. Ɗum no kay jokke publicité on ha le 28, si Allah jaɓi. Inchallah, inchallah. Inchallah, way. Ok, aray ɗon kadi ko ɓeytugol na kuppugol on, o yafoto, aray laawol aéroport on kadi no toon. Encore, donc, ɗo ka yimɓe ɓe no waawi. Inchallah, wonɓe disponible ɓen fof no waawi aroyde. Min communiqué date arrivée Striker on prochain émission, si Allah jaɓi. Inchallah. Nde mo hewta ka aéroport, aray min nodditi fof marɓe tan ɓen fof. Meɗen notti ɓe, ɓe waawi arde bus, no woodi naɓay ɗum ɓe aéroport, altira ɓe kadi sans problème. D'accord. Donc, aray point de rencontre on kay toujours changeali, ko devant la porte de Diama TV. Ok. Aray ka dambugal Diama TV ɗo, ɗum ɗon kadi waɗata. Inchallah. E mi waɗa kadi appel e ɓe jogiiɓe ɗi motoji cak-cak fof. Donc, on les fait appel par rapport à ça. Si ɓe maroy tan kadi, ɓe waawi arde. Ɓe accompagne. Donc, ɓe accompagne programme o. Minen kadi min yejjitata ɓe, min accompagne programme. Allo, assalamu aleykum. Allo, jarama. Oui, bonsoir, Aci, on noy? Ça va, aɗa e jam? No fewndi? Striker. Ouais, ko kanko tigi. Dream Company. Yeah, Tam Strike. On noy, boss? Ouais, frère, on noy, no weldi? E jam. Awa, c'est validé. Ɗo ila notable ɓe ɓen fof nani, na si ɓe nanay. Awa, y a pas de problème. So fayda, alaa ko mi ɓeyda yeeso ko wol ɗon ko. Awa. Na mi wurike plateau on fof, mi wurike membre Diama TV fof. Jama fof ko anndude le 28 no habba. Super, ɗo weltana, ɗo weltana. Ko waɗanoo kon kadi watte ɓuri ɗum, si Allah jaɓi. E waɗay layta on ñande, layta. Layta. Yes. Kawsari. No woodi notable ɓe wonɓe préparanaade ko minen ko min waɗano année passée. No woodi woɓɓe wonɓe arde ɓaawo. Non, ko ɗum woni yiide ɗo, wayi. Ouais. Inchallah. Woɓɓe no arde ɓaawo ko ɓe waɗay ko minen min waɗano. Ok, Striker, merci. Si Allah jaɓi. Ok, merci à tous. Ok. Awa, ɗon abba, merci. Ousmane Diabaté landi wo Dream Company fii honɗum alaa e golludude e mawɗo Mela. Ah, d'accord. Non, mi alaa golludude e mawɗo Mela, mais na fii men alaa golludude. Mais o kanko waɗi pause pour cette fois-ci. D'accord. Donc, de passage, miɗo yuuro mo. Hannde, si miɗo ɗo, himo towa e ko walliti Dream Company hewti ɗo. Il faudrait pas l'oublier. Il faut le préciser. Parce que, pour une première fois, ko kanko atti lan addude Diama TV. Wow. Hari ɓe wolni lan fii Diama TV, koto an wolani lan. Mais ko kanko ƴetti lan koyɗe e koyɗe addi lan haa yiɗi hollindiri lan e wuuri Diama TV. Donc, mi waawata mo accude. Mais cette fois, o inni o waɗay pause par rapport e o événement ɗo. Mais miɗo anndi o aroye o tawta événement o, si Allah jaɓi. Donc, Ousmane, réponse ma lani ɗo woni clair. Yeah. Merci beaucoup. Et Inch'Allah, de passage, je salue mes vrais notables qui sont là. Et Lamzo Pouye, qui est là, Diamant Noir aussi. Je vous salue de passage, miɗo anndi ɗon écoute de lan. Et c'est vraiment aussi des personnes qui travaillent beaucoup hannde e nder Dream Company, sans oublier Ibroski. Il y a Ibroski qui est là aussi, qui fait tout son effort, no waɗde golle mum ɗen vraiment normal, weltani ɓe, weltani fof. Haray hannde, hikka on miɗo anndi, miɗo respecti notable ɓe buy e nder Sénégal. Kono miɗo anndi miɗo jogiti gooto ni, mi anndaa tun si mi heɓay ɗimmo makko si ɓurii ɗo seeɗa, ɗum ko Lamzo. Lamzo, ouais. Haray Lamzo, inchallah, je te dis vraiment big up. Et grand respect à toi par rapport à vraiment e ngol giggol ngol maranɗa Striker. Donc, haray himo weltana télé ma ɗon. Merci. Allez, merci beaucoup, weltanike on ko jaɓɗo invitation. Donc, yo ɓe anndu tun, rendez-vous le 28, si Allah jaɓi, Douta Seck. Douta Seck, inchallah, le 28 décembre. Haray, miɗo ton, hiɓe ton, hiɗon ton, fow hino nder ton. Merci infiniment. Allez, merci beaucoup. Allez, rendez-vous le 28, si Allah jaɓi, haray ɗo wonde Striker avec Dream Company kadi. Ɗon anndi ko kanko wowi mo addude ɗo, additi mo kadi. Lan anndi ɗon habbiteno kadi piiji kesi, parce que yaa jeyi woni, anndi ko ɗon e yii gooto gooto haa jooni ɗe yiide noon. Tekke ɗen, tekke ɗen, ah. Les vrais strikers on ɓe ley, hara ɓe wallita Dream. Ah, wakkiliɓe, en tout cas, courage kadi. Ɗum ɗo kadi lanni ɓuura yaajugol. Sagana yo yow, ko e yewtu, parce que no foti. Kono yewtude ko fi Striker. Anndi si ɗa yodde huunde, hara no e ma, a yiyay tun ko annda yalde ko yeeso. Effectivement. Ya. Hara ɗo woni fier déjà, a Striker lanndi ko giggol mbaran ɗum. À part golle ɗe ko lanndi sûrement, voilà. Onon entre mo, wona Dream Company an hannde kadi mi halta fi Striker entre mo. Allez, Striker, c'est notable à vie. Striker à vie. Donc, il faut le dire. An kadi Striker. À vie. Gila jama an kadi Striker. A futti. An ko, an ka weelaaɗo ka. Awa, mi kadi Striker à vie. En tout cas, merci beaucoup. Onon wonɓe min suivre ɓen. Mi weltani ko moƴƴano rendez-vous samedi prochain kadi. Toujours ko fi Striker nin ha événement makko lanna. Hay si ɗa mari invité ɓe goo kadi. E wole fi makko. Kanko Striker yen ar assisté concert makko on le 28. Donc, are law, mi jejji on, please, are law. 23 heures hade mi dambugal ngal ko min in luɓe men, luɓe men, luɓe men. Donc, hade fof ari assisti. Hi? Donc, are soodon dolekeji ɗin, pullji ɗin, parce que hare ñande no ɓuuɓi. Hiɗen anndi koye décembre o wonɗen. Are assisté fije njele. Inchallah. Allez, merci beaucoup. Ciao, ciao, bisous, bisous, gros bisous. Waɗana publicité maɓɓe on. Erango yoni ka giɗo. 15, merci. O kuppi ga. Donc, let's go. Jama TV avec vous, jour après jour. Nde wo ñande hiɓe warude. Yeah, Striker, fi marɓe ɓen hakkille. Le retour audace de l'Almami du rap guinéen à Dakar. Wo ko Striker pour la deuxième fois ɗo e Sénégal. Wo enen e Dream Company e Giɗo Jama Production. Woni kono tem le 28 décembre contre ɗo watta Douta Seck de Dakar à partir de 22 heures jusqu'à 5 heures du matin. Wo la communauté guinéenne. Sonnaaɓe ɓe fof no nodda. Prévente no woodi 3000, 3500 kadi no woodi. Wo VIP 4500 no woodi. Jour J 5000. Réservation on waɗa e 78 457 83 50. Walla noddoɓe ka 77 981 37 32. Dream Company e Jama TV woni ko notti on. E kunturi kunturi kun naati ka kay ko enden ñande.